Mass, on calminaama no feewi, on mbiyaama ko jam, alhamdulillah, machallah. En calmini banndiraaɓe yeewiyankooɓe SDTV fof. En mbeltaniima, sikki alaa, en mbayri ɗo e nder SDTV Gunaas. Noon wonno sago ngo, noon wonno faandaare nde, neɗɗo wonaa ko yiɗi ko dañata, koko dañi ko ɓamata. SDTV Gunaas, en mbayri ɗo no feewi, saabi ɗum noon ko caɗeele seeɗa tan to batte application, kono kadi en ngarti e nder terrain o hono no haanirta ni, walla en ngarti heen no waano ni, walla no ɓuri noon. En njetti banndiraaɓe fof noon, wonno won to ɓe padiri SDTV Gunaas, inchallah ma SDTV yetto ɗon kadi e nder juuɗe maɓɓe, e nder ballal maɓɓe, e nder duwuuji maɓɓe, e nder commentaire uji maɓɓe, e nder abonné uji maɓɓe, inchallah, e nder partage uji maɓɓe, ma SDTV Gunaas yetto to ɓe njiɗi ɗo. Ɗum noon, ko arde tan siftinde banndiraaɓe, golle ɗe ene njokki, ma taw kono mbiruɗen ni tan, ɗum dartinno ɗum, kono SDTV Gunaas kay, koko jokkata. Eɗen ñaagii Allah, ene mbaawi to yettinde SDTV Gunaas to njiɗɗen ɗo. Inchallahu taala, ɗum noon, en calmini banndiraaɓe fof e kuuɓal denndaangal weltortooɓe SDTV Gunaas, vraiment, emin keɓa commentaire uji ɗi, emin mbelti heen no feewi, machallah. Ɗum noon, gila ɓe ngannduɗaa ko winndooɓe commentaire uji, haa e fotteteeɓe e laabi ne kaala commentaire uji, haa e fof. Ɗum noon, on mbeltanaama no feewi, yo Allah yettinan en SDTV Gunaas to njiɗɗen ɗo, inchallahu taala. Allah jaaraama, on njaaraama.